Sama jaga darta ko joni oɗo sawa pewden en noddata ɗum kamɓe dendagal wonɓe ɗo ono goomu tatal pulaku kayi fof ɓe gara ɓe daro ɗo ko jiɗɗen wadde ko mbaɗe ɗum ha gasa jawten on saaha jeen nala goɗɗon wiyeteɓe ndungu ala gani joni eɗen notta goomu Yaya Mody Bilay Dia are gomma garonda dare gorko goro woro o woni Dia Yaya Mody Bilay jidde woppuya on jibo yoni jawe bale batore mala ne nyamande ndimi ko yoli ala laranam kay sa rokkama de ko fodda rokkama ko bawanda a rokkama ko ganduɗa
e sukkiɓe ɓe jeewo makko on wiyete ƴetta yetta ko jaw e mbaɗe mbatoɓe mbaldane ñamade jalma ha ɗi bowel ñagana yala bandiraɓe ɓe fof namade ɗo tabtal pulaku gonɗo ɗo ɗiɗo ɓe no yimɓe no dañi ɗo so nani inde mum so nana inde mum yetto ga yimɓe bureau ngo kala gonɗo ɗo so nani inde mum debbo e gorko yo atno ɗum ɗo président mo andono yimɓe mum fo anɗo kala nanɗo inde mum fo yo arɗo ayi alhamdulillah yimɓe bureau national ni o gonɗo ɗo hande yimɓe bureau national mum goto anɗo donc kala nanɗo inde mum nanɗo tabtal pulaku sibila mum ɗo mo inde mo indama inde mo indama yimɓe ko fu mbawa indidede yimɓe bureau ngo fu no noddaɗo debbo e gorko suko e mawɗo merci eyyi min nani haalama secrétaire général golle ko dow Ibrahima Bari jiɗɗo leñol mum pelliɗo kadi mayade leñol mum nde tawno noon neɗɗo wawa yiɗde hunde fellitaji ala sa yiɗi hunde tan a fellita Demba Sow hande ko Allah wadduma e ɓeɗo onon ɗenndi golle holko jiɗɗa wiide pulago hen holko jiɗɗa wiide e maɓɓe Allah jarama jiite Allah jarama a jarama a weltanama ko jiɗmi wiide pulago e komi weltima mi weltanima ɓiɓɓe fulɓe yimɓe leñol ngol dadaniɓe leñol ngol e ɓamtare nden woni ɓeɗo ɓiɓɓe fulɓe jiiɗaɓe dadi kala no yimɓe ndenti jiiɗa won waɗaɓe banggue andu ko darde mumen mbaɗi ɗumen ɗon ma waɗen seeɗa ko kallen ogo Yaya Mody Bilali komo gandumi duuɓi e kew o pilmo woni andi kam ko oɗo waɗi mariage am omo yi kam ɗo hande miɗa yima ina haymo wallahi kono holko addanimi yimde addanimi yimde ko beele sinkude leñol meɗen sagataɓe fulɓe dariɓe wonɓe ɗeɗo ɓuuri mawɗe jeetanɓe tan ɓe nawe jeeko e koɗe jiya toon aɓe cinki aɓe dokka kalisaji tawi tan ko nalankoɓe wona hay awluɓe wona wambaɓe wona hay hunde aɓe dokka kaliseji te ɗum koko yalti en ɓamtata ko woɓɓe mbiɗen noon sen jiiɗi ɓamtade holno mbaɗeten jiɓenen ɓiɓɓe fulɓe ɓe beele mbawen manjede e golle mabɓe en jiyata hay goto waɗi ko waɗani wonno en kalata beele neɗɗo waɗa ɓuuro ki en ala cettuɗen neɗɗo golle makko kay leñol he kaalen ɗum ɗon Yaya Mody Bilali e ko jiɗɗo leñol ngol dari ha halfina waɗat mawɗo tabital pulago nde ƴettumi ɗum ɗo garmi o wi Demba ɗum ɗo ko leñol jeeyi ko min ardoto so jii wayidani ko leñol ngol fof nodda wona Demba so Demba waɗatno wona dani wayata oɗo ko guendiyanke mbaɗa yen Samba ko dariɗo beele ƴellidde ɗemgal kono noon nde o wi Demba mi nani hirdima ɗo e kay o wi ko waɗata caggal am mbiɗa fotno yaade Sénégal kono mi hayti ko ɗo watta yeesam neɗɗo noon won golluɗo golle mawɗe ɓe mbi aɗa yaha janale taguɗamo Allah yiɗi jaaha juuroɗamo Allah yiɗa ko wasi andude no waɗi ɗum ɗon kono noon neɗɗo ko setti ko tan ko ɗum haalata tawi hayso tawi ko noon ɗum wayi nden noon o holli wonde ko yitte makko leñol omo dari omo windana leñol bandiraɓe ɗen worɓe fulɓe ɗum addani Demba yimde oɗo ko Ousmane Sow walla mbiya Ousmane Mamadou Kodde noon de gawlam ala mano wiyete oɗo wiyete ko Ousmane Mamadou Alpha Oumar Ligo maten amna tafsiru Diallo Sangare so gamɓe kabari Diallo walla mbiyamo Habibou Maymouna Mamma Sile Raki Massigi Mouhammad Demba de Yasin dabbo dabbuɗenaki oɗo yiɗi ɗum leñol o noddi kam ko taw meɗe Mauritanie o wi Demba mi artiɗo e kay sabu ka daraniɗo leñol mbiɗa yiɗno jottoɗa kay ko jottoɗa galle ay ko ɗo haani mbiɗa yiɗi no jottoɗa kay ko jottoɗa galle min kaltami koko neɗɗo waɗi ko
dokkal ala ko yiddima leñol ngol ɗum ɓuri mi sohlude eyyi waddi noon o hokki kam ngal teddugal kala ko ƴettuɗa ɗo e leñol ngol andu miɗe dardi hen hirde nde ko hanki kalat noon won gonannoɗo min mbaɗɗa kam ko caggal sa yi ko ha hirdema kasi ko joni tintinta kam ha yettima jamma nde tawno ko leñol ngol tan o yiɗi o wi wonde komi tawoytede kono won gonannoɗo arata bari wadde noon joni a jarama Demba witaji magasi e bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo jinnoɗen ko ɗum ɗo jinnoɗen e golle he Yaya Mody Bilali on jarama golle moom peewi ko min jinno haalde ko kadi woni ko min kaali hen min kalata fof ko sen tan min kalata hen jottuɗe e palasuji moɗon eyyi jeeɗe moƴƴi jetta seeɗa darta seeɗa Yaya ɓoyaro kiram jottomi woppitade mi tawde saabu yimɓe wonɓe ɗo ɓe yimɓe birwaɓe wonɓe ɗo ɓe eɗen sohli addude yimɓeɓe eyo saabu golluɓe fotini ɗeɗo golle mawnude woto ɓe gartan kamɓe yimɓeɓe fof ɓe poti ala tugguirɗo ala e saago ganden yimɓe birɓe mbaɗen présenté yimɓe gandaɓe on saaha ɓe jaaha ɓe jottoyo ande tigi hay dillere dillude holɗo tan mbiɓe dillere nde hol dilloɓe ɗo e diwan ka yimɓe ganda ɗum on saaha mbawi jottede ɗum saabi tawi accuɗo on joɗɗon gartanake micro de kamɓe fof kaala indema yettode ma Diallo Amadou Diaboto Siti Bonnati bisimilla anne hol hen darde ma neɗɗo juɓɓino golle hakkude bandiraɓe a neɗɗo juɓɓino golle hakkude bandiraɓe anne ko guiɗo buulo bokum mbiyete buulo bokum anne hol darde ma fedde hen min darnami woni secrétaire relation extérieure merci Samba Jamba waɗi eyi argay walla min gay bima awo dogi muño oɗo ko jaaɗo muccata jemmu Demba Aliou Mali eyi yo yettode ba anne hol darde ma eyi yuɓɓinoɓe golle min paami ande koye fedde he muñami aray may moni jegui anne debbo pullo wala ɓiɗi bari sa Basirif Djib Saydou Basirif Djib Saydou anne hol darde ma yiɓɓinoɓe golle mi faami eyi moƴƴi jamiri gol jam tan anne inde yettode kaali dimbul eyyi hol golle ma anne goɗum ɓinoɓe golle juɓɓudi on jarama de gorko gol inde yettode Moussa Haroun Baba golle anne hol darde ma trésorier eyyi ɗum woni moftogal moƴƴi eyyi jamiri Samba Tamboura hol golle ma yiɓɓinde golle juɓɓudi an kay hunde namtade komo haali fof baji wiɗi ko baji wiɗi ko on golle mani an ka secrétaire eyyi cuɗɗo secrétaire eyyi moƴƴi eyyi bismilla ɓe gueɗi nden ko deydi malaɗo deydi malaɗo hol darde ma jokkere endama profet jokkere endama anne holi an mbino Mamadou Dogo eyyi oɗo kam ko guetta o ko jeewal jam hiiri gorko fulla wiɗa haalta kono ma laaɓɗo bonata min ko tabdal pulaw sikaso tabdal pulaw sikaso inde yettode Ousmane Sow ɗum noon bisimilla ma seydi Sow eyi Yaya Mody Bilali président tabdalde pulaw ana of paminama ma haala fof tata jam hiiri o ko jobajo alwi fo wi jam hiiri jam tan inde yettode ina ko Rabi Diallo mbiyete madame Karrabi Diallo madame Karrabi Diallo an kay ɗiɗi gorko makko ew bisimilla wallah Allah woyni ɗon wadde e hol darde ma mino mi aɗa mino ko min compagnie an woni darde fof wadde bisimilla koyniɗo jam hiiri yaw yiɗɗitude mbeɗe indema yettode ma Diallo Bari Samb yo natte ma e o darde ma anni ana dar mimɓeɗen fof jam hiiri fol jam tan inde yettode Diallo Bungal Sam Diallo Diallo Bungal Sam Diallo Boumal Sar
Bumi Alsat e wol golle ma min ko mi cukko moftowgal ko moftowgal darta kala ba ewa kella nebe on ji golle de juddi aywa on jibe ko bedo goni go monta tan pula ko do e kay kala ndat ton ko wona fenan odon mba yottade be gulbe mballondiron sabu non jamanu ko dental woni doole yimbe siko denti bewal o yidi tare tonge no on jarama na fe Ousmane Mamoud ana wonno seede han Samba Jam jarama ko jogi kongol sa hokkisam bismillah ma rokkim ina bietemi ko Ibrahima Sy no don biya mi halata kono hande mi jogi haaliyankoɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ɓe dokkumi konngol e mbiɗa huccita gorko pullo biyeteɗo Yaya Mody Bilaye koye timi hande gono nene hawni kono noon ko adi mi fuɗɗiro e to banggue ndimagu mo yiiɗi ndimagu tampa mo yiiɗi ndimagu lorlat cuuɗi fenade fiftat mayde bonani mo huuli mayde mayat kono so darde juuti yaware natta ha ko ɗum saabi mbiɗen pulagu ɓingu moƴƴagu ɓesgu moynugue kosam pulagu sukaɓe wambaɓe mboto pulagu pelle ñaƴiro joƴi jambu oy pulagu mi noddi pulagu e keewal mi noddi pulagu e ballal noddimi pulagu koye dental go binde Allah fuɗi peewal goto binde Allah fuɗi jibigal tami ɗum ko mudde lima nagal mom tan ɗum ko ñagade awa sagal kono noon bandiraɓe wonko jimmi sifade Ibrahima Sy Yaya Mody Bilaye mi wiɗo mi haalta kono alay saago mi haala ewa haala Yaya Mody min mbaɗiɗo e kay ko ɓiɗɗo pullo waɗani hakkude dimo e ñamakala mi hokkimo teddugal ngal o rondima pulago kala nden hirde ɓone weeli waɗi ha joni hirde ɗimmere ari koko wiyete nokkoɓe jeygol ɓen ɗon gari kono kala jeygol ko wodi ko kaali hen ɗum ɗon jiiɓi kono noon mbiɗa yetta Yaya Mody mbiɗa yetta Ibrahima Sy a jarama holko saabi miɗen jetta minen ɗiɗo min gandi min gummi koye galleji mawɗi komin ɓiɓɓe nehiɓe hay goto meeɗani nande Yaya Mody haali ɗum ɗo e audio hay goto meeɗani nande Ibrahima Sy haali ɗum ɗo e audio walla malli ɗum ɗo walla wi ɗum ɗo Yaya Mody min pamodirani moni kala nanggui ndimago mum kanko woni biyeteɗo pullo gila e jawɓe mbiyama Seydi Dia jawɓe mbaɗe mbatto mbiɗon noon jawɓe goni ko wiyete ko e capitaine pulagu nde tawno duuɓi temettati e weedu men ala to gañowawi wonɓe dañde saago ha ko ɗum saabi kamɓe mbiyete jawɓe mbaɗe mbatto jawɓe ɓe ganduɗa ko gila e jawɓe Amad Demba Hojjon omo ganduɗa ko dewɗi temettati dendagal gañumo woni amo reeni baroɗe caggal amo reeni añɓe yeeso koye oɗon jawo umi tene kadi Yaya ko joom konngol e ko nandi hen ko ɗum darnimi ɗo nden noon bandiraɓe wiyede o ko ɓi kaydiwo ko wonde ɓi ko ara firta hunde ɗum woni ko joguiɗen ko mbaɗen ko joguiɗen ko gollen ɗum ɗon noon ko on woni ɓiɓi ewa gelle moon Ibrahima Sy golle ma jooɗi e jarama Ibrahima jarama Seydi Sy o ko poy on jarama bandiraɓe fulɓe kayi e tarine mum anna Yaya ganɗo fof tan wiya Yaya ko moƴƴo hay min komi moƴƴo on nani kelle moon daw joni jaaɗen koye gomo ndungu ala kaña hay goto añani ndungu wadde ndungu ala kaña wadde ko nalakoɓe diwan kañ Samba Jam rokkam seeɗa rokkima sa nani nalankoɓe diwan kay ko ndungu ala kaño wiyete noon nalankoɓe diwan kay eɓe gama eɓe jima eɓe ndiwa dow eɓe kala ko weeli eɓe gama ko weeli nalankoɓe diwan kay ko kamɓe goni hirjino fulɓe kala ɗo ɓe tawaka wadde belamma ala ɗo kamɓe ndiwi yewede en serali kay ɗum noon ko min mbiyata hande haala mona haale Europe ina haale Afrique ina haale kala e duude Baba Adam hen jokke golle ɗe gonɗon ɗe nde tawno oɗon mbawi golle ɗe joni fu ɓe mbi meccal bala bat mok so meccal ɗigganina anna joni meccal moɗon galla ɗiggi oya fulɓe ne keewi ko kalata ɗo joom mbaɗi ɗa ɗo joni mbeɗa wawi ɗi ala de ala kayo kaɓɓegol Moussa Demba ayyo yam ɗum ngo ala gaño ayyo yam ɗum ngo ala so neɗɗo witama dene mitta nagata ɗum ndungu ala gaño naati ayyo yam ɗum ngo ala gaño ayyo kaɓɓegol Moussa Demba Dia ndaren ndungu ala gaño sa nani ndungu ala gaño koso yeehi ha ceeɗu huuli mettere waɗi olam holi ko bonanno boni ndungu ara lomto fewnita ɗum fof ɗum woni ndungu ala gaño ndungu ala gaño joni
mawɗo ndungu ala Alhaji Moussa Demba Dia ko kay en jetti Allah en alaɗo mo on calminama on juurama no potirɗon ene pulaago o diidori ene pulaago o woniri min mbi on jam kiirɗon yon tawe jam yon gokke jam yo jam won gueɗal moɗon min calmini on min jetti Allah en elaɗo mum min jetti bawɗo baɗowo waɗirande wela sangande wela sangande okki en e ndeɗo fodde timmude faade meɗen pulaago min jetti on Allah min jetti yummay baba min jetti sernaɓe waliyaɓe min jetti e gardago ɓiɓɓe fulɓe moƴƴuɓe yarditiɓe ha woni gonga wakkiliɓe ha woni gonga yaltinanɓe pulaagu lawol ha mbawɗen yettade ɓe jettiɗen ɗo en jetti eɗen jettoje en jetti jayaya moodi bilali jayaya moodi bilali sabu ɓe mbi sa towama towani tawɗoma on woni towani kono kala ko neɗɗo raɓɓiɗi mo tawi o so tawimo towaɗo ɓurat jayaya moodi bilali en jetti on pullo en jetti pullo golluɗo ko jeeyi ha woni gonga kadi gollani ko leñol gollirani ha yiye walla ha nane walla ha daña ala ko golliɗo ko gollal ngal timmi aydi nafoore ɗum ɗum meeɗa yiɗi dental muɗum ko yaya moodi bilali min ji wadde ko o tabitani min eyyi on jarama joni goom ndungu ala gaño turbaji ɗi noon ɗi tawtodiri ɗiɗi gollonira koɓe yiɗɓe e yaatiɓe seelaɓe jiiduɓe oye turum wiyama ndungu ala gaño oye wiyama turum ndungu gonga jeeya ala ko pulaago jeeyi min minen jeeymo joni noon bisimilla meɗen yajata tan ko min gaddi ko min kolla on jiyon ha nanon aɗon beltaki on beltaki kelle mon to goyyari koni ɓiɓɓe fulɓe jam goyyari pulaago jam goyyari goyyari fulɓe muritani jam goyyari aynaɓe jam goyyari pulaago jam goyyari seeremɓe fulɓe jam goyyari pulaago jam goyyari hano jahiliyankoɓe jam goyyari capital pulaago jam goyyari fulɓe remoɓe jam goyyari dal pulaago jam goyyari koni fulɓe ɓewɓe jam goyyari capital pulaago jam goyyari dal pulaago jam goyyari koni ɓiɓɓe mari ellen ɗumo dal pulaago jam goyyari ɓiɓɓe sénégali ellen ɗufo capital pulaago jam goyyari ɓiɓɓe mauritani ellen ɗumo capital pulaago jam goyyari fulɓe aynani ellen ɗufo capital pulaago jam goyyari rewɓe sippoɓe jam goyyari capital pulaago jam goyyari seɓɓe leydi capital pulaago
hedirma toon de Bamako dental pelle itum ɓuuri ñande hen wonno koto palais de Congory Sadio taw ba hebli e kono eɗen dafa se piwoma ganjay holko bita sp kimbara haade makko e naati sp jamire wonde mo to jamire mon jawur ɓiɓɓe fulɓe on calmi ɓiɓɓe fulɓe jamire mon ok kala jiɗo Demba Sow jumbo boubou Demba Sow juuɗe ma wonɗo ade maɗo e kewɗani kam Allah wakkirtaki ha ok o juuɗen mo wuuri yen jur tew so aji ɗemgal leñol sp gimbanɗo ɓe ko ɗemgal leñol on kondi en calmini bandiraɓe tawawiɗoɓe fof surtout président bandiraɓe fulɓe sakiraɓe fulɓe gimmoɗoɗe suudu baba men daronoɗe suudu baba men bandiraɓe fulɓe sakiraɓe fulɓe gimmoɗoɗe suudu baba men daronoɗe suudu baba men jingaɗe suudu baba men itoppitoɗen aadaji men itoppitoɗen fina bawa men itoppitoɗen jinnaɓe men ko kamɓe goni saabu men e oɗo duniyaru he bandiraɓe ko mbaɗe koye mon esɓene salmina tabital ɓulago ɓulago kayba esɓene salmina tabital ɓulago esɓene salmina tabital ɓulago
timmarna min mbima Allah jarama jarama golle ma peewi Samba Jampa o kam pargaram bandiraɓe fulɓe